Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Awpindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde duude babadam nde kala min bismimon e kelle gardande robindo jaydi alkamisa sappo e nayyi lewru novembre 2024 bisimilla mon kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jaynde gendire leydi Sénégal jaynde Le Soleil ɓe garti hanki o toon to hôpital militaire mo Ouakam kewgol bani adama en arɓe waynodirde omo ganduɗa ko kin goski omo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko tawtoronoɓe wonande on levée du corps ɓe garti e seedeji gam settanade omo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba tawi kadi ko seedeji moƴƴi ɗi ganduɗa koye kanko on mo ganduɗa kay wonno ministre des finances et du budget mo leydi Sénégal en ƴeewoytu jaynde li quotidien ɓe garti koye jagorɗo kalfinaɗo cellal Ibrahima Sy hanki o jonde makko tawi ko huccodirde jayndiyankoɓe ɓe holliti caggal nebbisugol ko ɓuuri ko ujunere e capanɗe jeetato agent tawi ko wonɓe jimadi jagorgal kalfinagal cellal leydi Sénégal ɓen noon ɓe ganduɗa ne wayno wona e ƴettugol walla tawi wona e gueɗe dewɗe lawol o arti e yiide ko ɓuuri temedde tati e capanɗe jeenayo ɓe ni lewru kala ene keɓa jobdeli mumen tawi kadi ngala golle hani e ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe ɓe ganduɗa mbaɗani bidditagol mumen e plateforme ministère de la santé kanko Ibrahima Sy o arti hen kono arti o yiide toon to Kolda ko ɓuuri capanɗe nayyi million ko ɗum tigui woni ko dirtina tawi noon koye eɓɓore ngam ha ko yete ko ni wonande santé de la mère et de l'enfant awi ko eɓɓore wallugol ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe hani e jinnaɓe mumen kamɓe li quotidien ɓe garti hen jayde las quotidien ɓe garti koye kanko Mouhamadou Moustapha Ba levée du corps hanki o kewgol bani adama en arɓe waynodirde kanko Mouhamadou Moustapha Ba caggal nde o uboya toon to Nioro Dirib ɓe garti e seedeji comɗi malu fewde e kanko Mouhamadou Moustapha Ba jayde las arti hen kono kadi ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ceedi hani e gollodirtonoɓe jokkodirno to banggue wonande golle e garti omo ganduɗa ko Cheikh Diba colonel Ibrahima Camara kam ni e Madji Bedich toon mo Fonds monétaire international ɓeɗo kala ne wayno garti e seedeji ɗi ganduɗa ko baɗɗi fayida ɗi ganduɗa ene garta e kanko Mouhamadou Moustapha Ba jayde l'observateur ɓe garti koye mafia à col blanc omo ganduɗa ko homme d'affaires Tahirou Sarr kam e Mamour Diallo ene tawi ni omo ganduɗa ko kay tigui woni receveur des domaines de Ngor et Almadies gouverneur de Dakar ɓe kala ene jilla e nden mojoɓere kono kadi ɓe garti yiiɗi wonande on enquête ne wayno waɗama ɗum confié sûreté urbaine gam tigui wawde nebbisade ɗum kono kadi yawtine ha toon de juge mo deuxiéme di cabinet jayde l'observateur arti hen en ƴeewoytu jayde l'exclusive ɓe garti koye hanki o gam baynodirgol cakkitigol omo ganduɗa ko goski Mouhamadou Moustapha Ba ɓe garti e setteji ɗi ganduɗa ko comɗi malu artude kadi e neɗɗankagal kanko Mouhamadou Moustapha Ba ngal ganduɗa o settanama hanki o to banggue ɓen ɓe o gollodirtono kono kadi yidde makko e ɓamtare leydi Sénégal jayde l'exclusive arti hen e yiide ɓe bindol mabɓe ko Adjeu Moustapha Jarama Ba jayde l'exclusive arti hen jayde témoin ɓe garti ko e moɓodiral mawgal caggal ndirgu lappol Ousmane Sonko mo landa Pastef ɓe garti moɓodiral hani e ɓen ɓe ganduɗa hande ko lowte kewɗe artuɓe landa Pastef kewgol mum doole ɓe garti ni ha toon to Matam ɗo rewno ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui teska wonande moɓodire mawɗe artuɓe landa Pastef ɗum saabi jayde témoin holliti wonande on titre foncier Macky Sall hande oɗo saaha de beele ɗum ɓattaki hani e sara duɗal jayde le témoin arti hen ƴeewoytu jayde le quotidien ɓe garti koytno wonande ɗiɗo sungoji intercoalition mbiyande coalition Sambou Kaddu takko wallu Sénégal kamɓe jamma ak jeriñ mo Amadou Ba kay ndentini dole mumen to banggue caggal leydi to tawi noon ko waddude toon ko yete ko jungo e fandu ɓe garti wonande le schéma des 3 hol peeje ɗiɓe lelni beele tigui wawde ha joni dañde toon dade toon to caggal leydi kono ɓe garti e jagorɗo kalfinaɗo kabruji ministre de la communication kanko mo ganduɗa ko jagorɗo holliti ma watta ɓangguino to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko caktirɗe ɗe ganduɗa ko ɗoftiɗe sarɗiji kam e ni e erago ngo leydi laamu leydi Sénégal eri ko yitno wonande to banggue wonande darde ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe caktirɗe teleji hay radioji poti darade e nder leydi Sénégal ɗum ma ɓanguinde ñande capantati lewru novembre jayde le quotidien arti hen en ƴeewoytu jayde Walf quotidien ɓe garti koye législative Dakar enjeu capital jayde Walf quotidien ɓe garti koye ɗiɗo sungoji subaɓe dental ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024
yiide jayde Walf Quotidien oɗo saha ne wayno guite kala ene andara lamorgo leydi Sénégal à Dakar kuyitno e ben ɓe ganduɗa ko kay tigui jogori nawde araray mbiyen polgu e ɗo e lamorgo leydi Sénégal à Dakar. Jayde Vox Populi ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko o arti e ben ɓe ganduɗa ko kañumen jogui kongi to banggue wonande riwde hoɓɓe ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe ɗo e nder leydi Sénégal. O holliti noon wona hunde nde o yaadi kono Jayde Vox Populi ne wayno windi o mo ganduɗa ko inde o mo ganduɗa ko inde tortoɗo inde Tahirou Sarr mo ganduɗa ko kay tigui ɓuuri wawde nanede to banggue wonande wona neɗɗo jiɗɗo hoɓɓe ɗo e nder leydi Sénégal. Kanko Ousmane Sonko o arti yiide wonande alay saago mbawen ha joni heññude kono kadi andude ɓiɓɓe leydi Sénégal ko yaltuɓe. Jayde Vox Populi arti hen kono ɓe garti e mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba hanki o ubbama toon to Nioro. Jayde Vox Populi arti hen Jayde L'éveil ɓe garti koye mise en place d'une plateforme de promotion ɗum noon ko jokkodiral to banggue wonande ko ete ko juulago hakkude dunde Afrique kame dowlaji dentuɗi Amérique. Jayde L'éveil holliti hol peeje kame eɓɓore fonde lelnede beele ɗum wawa sinede. Jayde L'éveil arti hen kono ɓe garti ha joni e ko yoytuno e ko to banggue wonande kamɓe L'éveil toon to Keur Massar Ousmane Sonko dirgu kam e diɗɗal ngal ganduɗa ko kay tigui jaɓɓimo toon to falde e Keur Massar. Jayde L'éveil arti hen. Jayde Rewmi Quotidien ni ko hen arti ɓe garti yiide Sonko récupère les marchands ambulants. Kanko Ousmane Sonko laatima wonande ɓen ɓe ganduɗa ko marchand ambulant en joguinoɓe filñitere e dumunnaji ɓennude hande oɗo saaha de hanki o kolliti hestitingol yidde mum e kanko Ousmane Sonko. udirten koye jayde coftal balli ƴeweten ko jayde Record ɓe garti koye potital hakkude leydi Sénégal kamɓe leydi Burkina Faso ko hande o sanga waktuji 19 ɓe garti e yiide wonande on CAN 2025 leydi Sénégal oɗo saaha jofoto koye première place gam tigui wawde wonde dow. Jayde Record arti hen e on mat hakkude leydi Sénégal kam e leydi Burkina Faso sanga waktuji 19 kihiɗe. bandiraɓe tedduɓe yeeɓe yankoɓe Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓi dongoɗen kelle gaden roɓindu jayndeji subaka hande o min dokka on aadi aljuma janggo sa hawre welede Allah ɗo e nden jaam jogomin jogomon on jarama.